assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe jam waali mon kala pulloɗo woni so pulloyima jam waali ma mangi ziar ñeb mangi ziar ni koyno diyasattoɗo mi segi dore wala bandiraɓe amadou ba rek ko arde salminde jarde vraiment yimɓe men autorité ji men fuladunaɓe bandiraɓe onon gandi hayso ndur haali ɗum o yo lo amour fulla ak fayda bokku majje donc so pullo yaata ko ala fayda kala ɗo jiiɗa soppulo tan andu ina waɗi fayda vraiment on gandi dimanche passé o jiiɗo vidéo ji kewɗi meeting mo benno bokku yakar wanno toon to kolda te ko autorité ji men fuladunaɓe jaati mbanno ɗum vraiment ko yettere allah ko kamɓe noon woni ko garɗen jarde te kadi ɓeydanaɓe seeɗa hen aɗa andiya puccugo dottago fof ko ma joganoɗa yari en donc vraiment mi idorata on ko ministre men woni professeur Moussa Balde vraiment a weltanama koni nanguno on onon son excellence ɗo vraiment jam fanatani donc vraiment minen yiya on vraiment ko yettere allah minen ɗini e ɓaawa mon Moussa Balde mi darandema nde waɗi fayda e député men ɗum woni Aminata Diaw vraiment kadi a salminama mais ko yettode manere woni moƴƴani nden ɗo nafonnode ittude voilà ko yettere allah so ɗon yawti garen calminen ko grand sœur men o ɗum woni Hadi Diaw an kadi a salminama vraiment minen jii darde monne vraiment ko yettere allah en jiwiɗo Hadi Diaw jahen koye honno yite Kumba Ndiaye a salminama Dura Balde an kadi a salminama vraiment e Kumba Balde vraiment onon fof on calminama onon fof autorité ji Fouladou jagganɓe on woni monsieur Amadou Ba vraiment ko yettere allah donc vraiment mboɗo yiya on darande mon nde waɗi fayda ɓeyde golle ɗe noon watanno en jaw hay goto manam len heɓ ken onon gandi ɗumante carte goto électeur no waɗi fayda so si a perdi carte goto tan taw ko carte goto ino yakkanama ko heewi donc mboɗo ñaago on tawa mawninkinare ala jaahe e village ji he no gandi e waɗi fayda kadi yimɓe dowri ɓe jahon e dow maɓɓe donc vraiment weltanima on vraiment meeting jawtuɗo waɗi fayda donc jokke golle ko noon jahon e yimɓe he lamdo on holko woni caɗele maɓɓe holko woni besoin ji maɓɓe ono gandi déjà enen candidature men o déjà enen jogui plan woni plan Sénégal émergent plan mo son excellence monsieur Macky Sall donc vraiment no waɗi fayda yimɓeɓe paama ɗum ɗon ko Amadou Ba noon wawta ɗum ɗon wadde continuité kanko wawta ɗum continue to so on ƴeewi o wattuɗo ɓoyani min grand séram o yoɓama bourse makko donc so oɗon gandi on paalaka hande kadi ɗum gasa woɓɓe ɓe kono so pullo ardu ni gandanɗa hoorema hay impôt ɓe yopta so yiyama siko kaɓɓugol l'impôt ɓe jopta mais ɓe jooɓe bourse uji maɓɓe vraiment ko yettere allah oɗon gandi o ko woni bon citoyen min so pullo mi ala Sénégal mais hitande foof mboɗo haɓɓa l'impôt te kadi mi haɓɓana yimɓe ɗiɗo manam hitande mboɗo yoɓana yimɓe tato l'impôt donc vraiment ko yettere allah voilà mboɗo sikki yimɓe Fouladou naaɓe surtout na onon rewɓe ɓe neɗɗo a dawani a hirdaki jokkeɗa 75 000 walla 100 000 walla 50 000 bandiraɓe mboɗo sikki ɗum ko yettere allah donc on paalaka ɗum ɗum gasa mboɗo sikki ɗum no mbaɗo on tan ko oɗo bilam no son excellence addani yimɓeɓe son excellence hande kadi o wattani mais mbo addani yimɓeɓe o ko on jokkita golle makko donc vraiment surtout nak mine yiya on noon onon gandi rewɓe ɓe ko onon goni tout min mboɗo faami donc vraiment rewɓe jaahe mbaɗe parrainage oɗo candidature o woni moƴƴuɗo mbo benno bokku yakar mbo 117 numéro 117 vraiment woni monsieur Amadou Ba ko kanko wattani continuité golle son excellence monsieur Macky Sall donc vraiment mi weltanima onon fof autorité ji Fouladou wonɓe derrière son excellence ha monsieur Amadou Ba vraiment onon fof o beltanama réseaux sociaux ɗo so pullo heedana on gal mi lamdaki on crédit yettere allah ɗum ɗo ɗum ɓay so pullo e hattani ɗum ɗo kam mboɗo andi kam TikTok Fouladou toon lewtantake
donc vraiment mi salmini on jarama no feewi continue golle mon ɗe mbaɗi fayida noon so jii hen ko fewani so pullo e tori on yaafuye mami aranno yon to yeeso holko addi ha mboɗo yiya jokke Amadou Ba mami waɗo e ɗum ɗo expliqué taw ko vidéo goɗɗo ɗum noon yo jaam ñallu e men fulɓe fouladou